Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dental men tawhid mbahe on chalmina may kubal. Wonon neke di salminango wulor tofe awde e kala mongandu da komo haja ne geno jajani inde sawto wol meden hodo yto nande mum be kala en chalmina ma. So dum benni bandirabe njaafo don ko yidde artude seeda e ko diw diw natay dente he ummade hanki fewde hande tawa ko diw diw no gol jaadugo le jiiba yuru tawa no woni sababu mum dalde wahabiyan kore dalde wahabiyan kore non ma en garo e mayro e do facciro ha bandirabe bura famde so ko tan ko adi dum wonande dental men tawhid mbahe ma taw en cilat seeda mbela ko njofete den ko bura famade e so eden teski musiddo men thierno ali yubana gasa tawana ne hedi sawtowol men walla tawana jogori hedo yaade dum eden gandi o halino e dental he ko boyani humata tawale bididi mbela dental tawhid mbahe tawde ko ni allah wadani dum masha allah e hewde qurrawi yankobe renbe qur'ana mbela njubudi ndi o yito yodirimo fewirimo mojirimo ndi ndido njubudi ne wawa arande dental tawhid mbahe bawa lamdito o wi en ina jogi e dente godde de o tappi ben no jogi njubudi e kala yontere tawane janga deftere nde kala e kubal none didori yontere kala tawana daddi dum mijo tawde woni wana ko e jamanu cedele gile e nyabbuli ha e goddum ko wana dum jibayruji ne bayno leydi daddi dum ko ngon mijo deftere alla nde nde jange alla molore dum nyagore dum de hunchata cedele de hunchana en hunchana dum windere nde kala tarengo mijo joni non e din jubbudi o wi ko hen goto kala ina toddana tan ko jangata tawa ko andabe ko wawbe qur'ana mbasiye woto kenyo njanga jangde mojere on tuma so tawi woni be kawriti e yontere nde hen goto kala fenyina wonde jangi ko tottano ko be ganda deftere nde huubi weyo go jaddima karafeje de tawde woni ko e demde mabbe anniyaji mabbe on saha be molo alla be molano alla windere nde pop ko e jamanu whatsapp wona mbiden tarengo mijo eskengo mijo kono non koko pular wiyata ko ko hoddiro feroto fere alla wadi few jama kono non gon hoddiro ma taw memanani en tawa leydi bandirabe ndido njubudi ndi kalaten do wallani yeru ndido njubudi ko dum dey woni ko yani e juude dalde wahabiyan kore dalde wahabiyan kore non wi no tun winira dum guri tijani yankobe o anda non heptotomo don koko pular wiyata ko mo fuyiri debbo mum ko ciofdo so woyi bone beydo sa firi debbo ma ko ciofdo so woyi tan bone beydo dum tan woni ko heptotoma e dum kono guri tijani yankobe di a famdiri wiide ado tun winira di ndido mbadi kedo den dalde wahabiyan kore bawande hedi dum do ina fenyinana molon wahabiyan kewon ocokon kon ganda hay batte kon andube be kay ben kam en nani tigi ko kali hen wahabiyan kobe kay be ganduda ko andube be ganduda kay ko reeni be ganduda kay ko hisbe kisni koyum men be andube koyum men be ben en nani ko kali hen hakkune makko non e molon kon o ardi kon yewen kanko ne holko hali hen tawa bismillah dalde wahabiyan kore min ciowtani tawa soko tan ko an sowtanta min indema mi wadino e ma japtowol ndeja dumunna jo non ka gartude e min gandi non ka dalde kam dalde burata neddo titoraade hunde ronka andude hay inde mum no wiyete hay inde mum no wiyete bismillah dalde wahabiyan kore min kedima darul islam naam mi salmino mi juurum ko musulmon ibrahima sall an haali ko neldumi do en no do list e o jo gardude heno o do list ko bandiraabe men tijani yankobe yetti do list e serande ahlus sunnati wal jamaa yaw tan ahlus sunnati wal jamaa boccoonde somde ahlus sunnati wal jamaa adani ko jamaa ahlus sunnati wal jamaa mata wona nono wini ahlus sunnati wal jamaa jamaa de ko pucci wiete non pucci to wi ada jangi lo kay malli biraddi jimaahin jimaahul khayl kama yuraddu jimaahul khayl bil lujumi ahlus sunnati wal jamaa yewtan dum do bismillah jokku dalde wahabiyan kore eran da ahlus sunnati wal jamaa onnani kambe gandi non ko be panditi hen kambe gandi de
inde serembe min hewbe kam nan do wana on nani o wi on ko kambe de gandi ko be panditi hen kambe gandi de kanko kam wanda kono jewe ko fawtanto on hen ko dindi joni be pecce yimbe be ko chapan den jeegom ey min bada kum no gurubaji tatni gurubaji fo ko chapan tato serno todda jon joni tan ko kambe de gandi ko be panditi hen jon joni tan be bi ko yebe peccu kawi sallo jok yo gollo golle de yo dini tijani ko be dabrude bandira min bara dum wala kan dina dum dum dini mabbe jon joni tan ko kambe gandi ko be panditi hen jon joni tan ko dabrude bandu men enen no en nebbirani do hay batte dem bawno ni de kepden dum de wasdi halde kono hol ko tagi eden kala eden jettina bandira be fuf ko yo imbe gandu be ganda koy mabbe goram dawa sunni an koy bon ya be jehito lamu be donki joni be joni koy yollude inde sharam ba ahlus sunnati wal jamaa don be joni dar mo be badi do liste premier dowto sharna abu yaraja sharna ahmadou tijane sharna suleymani basum jibril sharna ismaeil ba sharna umar sita sharna usman sal gannudo be kaddo be danado suwa hay gasde jibinere alhamdulillah kono tampini wonno jogi wo deftere allah wi nelada allah wi cierno usman sal e cierno umar li goto kadi be kala to jangantede cierno malli o do be ko lataji dan ha to jedda innama astajibul ladina o pamirto dum fu sum rew hen jutat cierno umar li ko cierno ibrahima sall woni kaldo o mon o rew hen ko cierno dal hata kabore Cierno Malik Diallo Cierno Abdurrahman Cierno Abdul Sire Cierno Abu Tal Cierno Mahmoudou Daf Cierno Ahmadou Bella o wi beedo en groupe premier o timmido beedo yo chapan tata jodano dumen chapan tata almudi yo jodano men cirkan dumen dum do en subhanallah joni non so tawa ma Allah dum do woni dine tijane en ko be non ngande ko mabbe di so tawi ga diina mabbe o ene dagnani be kambe warde julbe ene dagnani be dabrudo men yo kaange walla yo gede men bon be ngande ko mabbe ngande ko mabbe e be ngande dum do kam hulbinta sunni anke inshallah tabaaraku taala bandiraabe on kedorima noppi modon dalde wahabiyan kore wana on ngandi dalde wahabiyan kore nde do dalde sonno woni tan e de hersanno nyandema e wasiyatan hakkunde ma e cheerno Hammad Diallo ko don karminanno da telephone an hayno yumma wiyete anda adani biido mani biete do Amadou wato kanyum wima hayno yumma wiyete anda dalilu majjum neni ahlus sunna wal jamaa mo biata ada askitino hay inde de arunki andude ahlus sunna wal jamaa tijani yankobe ina burni koy men do njodo to kuccitayma an awdo biyam mi gollawol mi norta hen wahabi yankobe koy parce que ko onon e wabe no mon tagata yimbe ina biya dental gal ina biya dental mon gal no wara hen haybe ganduda ko jaggobe demdum men biyani badani ko onon an odo ina wonde e foccio iblis en onon e wabe no mon be onon boccode chobde de jangani haydara ganda haydara ina beli demde ina kala tan ko welidum men subaka fo de pini jewat ko pepindi so tawi dañani ko pepindi biyatu wata wa hande nyalamu o welani so min dañani ko min pepindi so tawi non pepindare ma tottani ma so wana jewde bonnirde guriti jani en ko be dido mbadi sa wana no katafe sa wana no jahil sa wana no humam binne sa wana no majjudo dum do kay ayeta dido njubudi kam dido njubudi neddo holno yirata dum do wi ko liggey boccionde sobnde hol ko woni do cierno Abuja dum te kay so tawi ade yanno o mon windan ma ton lil qira'ati so tawi kay ade yanno bindi wa idha laqu o mon windan ma cierno ahmed tijani sayaqulu sufaha wa dhkurullaha holidum cierno suleymani buso wondema iblis wondema tajo wondema nafigi hol ko battuda hen biida suleymani basum te buso nen do windi halabi cier jara nagasa wonde ni anda ko gandal ma foti non ko hakkille ma tolni don majjere ma tolni don isma'ila ba yew cierno Omar Sy holno jangiri dum cierno Omar Sy sani nen do winda halabti cierno Omar Sy sani nen do winda halabti cierno holno jangiri dum o wi cierno Omar Sy ta jangoy cierno jangoy te holko jiyata do kala hen inde windade jomum nana winda do yeso mum do hizibaji didi dum do woni liggey dum do tindini ka katafe neddo no liggare qur'ana bertido ni
wowi kay kam ka yi tabbati yada haydum ne nen do wencita bismillah wallahi ko wayno fa khashafna bihi en ko nandi en bismillah wallahi fa ma zabad fa zabjifan dum do kam ne anda ko ayeji de ganduda won wilobe wilebe nan jaggana biyana baylita dum en teso bayli wonti bilew tijani en ko be gala on temps Allahumma tijani yanke hejane ma an wallahi wal kitabi chukolon tokoso nendo be ganduda ko baydaji hen goto so huccetni huccenima de wonata eruji didi garas ma wonta formu yaduna kono kala hen gandinado na andina bone gondo hen ne renti minen demda min de no joni min demda min de no joni min ga huccidde e modon wiide min ligo hol dum ko ligade neddo no ligoro neddo qur'ana qur'ana ni bertido jangu khatama janga nangam te alla e mokko wande peno pepintodo jiddo bonnudi o wi wande goto hen fof no toddana ko jangante jon non bela aweejani bela a hersani bela a hoyani ko holi dum ko wahabiyan ko be gaddanno da wahabiyan ko be ko men ko kanyimen darti kuccite ma biima wata togn kanyimen no kumpiti dum do kanyimen gaagani ko no kumpito ko adi ni de no noddo no kumpito dum do le jom men jimi hen de tan gandi ko dum yahata de jom men jimi hen de tan hay sunno gandani ni ko dum yahata kam ina gandi haqiqa dum do kam wawa wonde golle sabi neddo inde neddo wadede jangade wiyede yo wadde hen yeso mum hizbaji didi jangatede qur'ana hizbaji de qur'ana dum do no wona ligey boccionde sobnde qur'ana ni qur'ana jordo kos danejo tal portal neni hizbaji didi kari hizbaji didi inde kewde nen hen anda dumen mbete inde potitta hono no wahabi yanke goddo wiruma toni won wahabi yanke goddo ma nan mina jabto no wiya wonde aha kanyum na andi odo mi anda ko usman sall o minene ko yamen dental tawhid mbahe min jogi on usman sall kono on jiday foccho iblis mbede jogi Cheikh Omar Dia mbede jogi hen musibbe dido son no woni no on ne toddanoma tan e jangobbe jon joni ken bi on wande ko Cheikh Omar Dia mon ne kanyum nenen do wada hay dum ne ala fof gongdino dum so wana badanoma te dum do no fengidi ya akhi ngartire hakillaaji mon di dum do no fengidi dum do ay ko heddi mbima mi wortampinoore ma min tampinta ko yamen wiide dalillaaji de min kam bangi horam dalillaaji mbede andi ko tottumi hen ko yoni qur'ana hadith ko tottumi on hen ko yoni mi wonta addu ko buri dum adandi ko heddi an e wabe no ma penaale e pepindale ko gaddu don pop min jaltina min kolla aduna telaba ya aduna onene kayne lobugel fof paadon mon tawtone mi gadi on ton aydo hakkuni sududo don e ko on kejjata mi halani lobuli he hande ne kedi ko do jaltirda subaka fo jewdo ko fepindi hande ne holko fepindirte e wonde e ben liggo en te ane hore ma mbede sikki kam mbede andite a jangani mbede andika katafe parce mi de mbede wadi no ma raddu wana go wana didi ma samina bi hada holno biinu da dum fi millati lakhirah o jo on woti nasari aduna he mbede ittanno ma gedal non sabi holi dum mi meeda sowtude indema kono mi tawi ka neddo jasdo budanima kedo den kedo da ni ko wahabi yanke goto jabi ma do kedo da gaga ko min jabo ko wonde ko dabete koko wadete kono dedo ille e odo liste huccane meden de hoto tonya batten hakillaaji ndemto den wodanno meden ko wadde tasabbut yewtade witta ha yenene tigi ha heba dalil tiddo kollowo dum do hucci ko ahlus sunna wal jamaa e on tuma kadi wana tan indima en nanuyi ala eden jogi mawbe enen jogi mawbe meden be ganduda je yakko ahlus sunna wal jamaa eden jogi serna men eden jogi andube men finbe meden wala donc dum fof ina juhunde ina jogi do fuddorto ina jogi do yottoto ko hunde ko ma bamde ko min non ko tagimi halde kado hala ko wonde min indam ina sinda hen ay dum do holko tindinma dum do holko wade ma bela dum do ni won ko wayi wadde ma sonno woni no gacce na baranno dum do warete adandi tampini onon ko maslaha o adandi ko haali do ko haala maw ko kono non ko maslaha o hadata on famde dum ko haali do ko wodanno en ko wadde tasabbut ko gonga ko haali do ko eden jogi finbe men ay sonno ka pamannodo haala sonno ka pamannodo haala kono non a famata lil asaf a famata haala mi rendinani on non mi wiyani ko e ma o huccini dum kono haala ka bimi ko an e kala baado no ma sonno woni kon famannobe haala dum do ino yananno on bindande cerno ndecce
neddo yo so tawi neddo ala gandal yo hebbin dangal yo famdin demgal so dum ala tedda dongal njaafo don ko pular yanke goto biyetedo malal samba gese wini dum woni ko mon ko onon jamma e nyaloma kon weñnaabe jamma e nyaloma kon hoynaabe jamma e nyaloma te so tawi on darima on bi odon keedo ye yeso odon bi odon gardito odon porsa gandal burbe on andude ne ciagal mon deji kalani haydara mi mi yani teskimi koko boyani ko battumi teskade wahabi yanke yo wahabi yanke wallahi wal kitabi ko burdo hen majjude o tan burma hudede allah burdo hen majjude o tan burma hewde hala burdo hen majjude o tan burma wawde fepindade pesko ala haydara ko hali ala isago o fepindo o hala sa wi mo dejju firti ko sa wi mo woto fepindo firti ko woto hal sonno woni no ko gandudo kam jettoya ko halate e gandal ne heewi kono joomu anda hen yummu wiyete sa wi dum woppu woppu fepindare firti ko dejju o ala ko hali so wona ko fepindi ala sikkinde do fepindare fengidani dum do ni tan ni tan e bandirabe dina tijani yankobe e joni kay batti dabru den joni kay be gande ko mabbe wallahi ko anande horema wallahi ko anande horema tawde kay ko do battinda wallahi ko anande horema tijani yankobe burni ko men do bimaami cukolon tokoson bimaami cukolel gotel nenodo ko bayda yelde wallahi wal kitabi wana dandi ko woni wallahi wal kitabi so tawi mi welama do e jango so mi tottimo indema nde wonata eruji didi bimaami glasma wonta formu yaduna kono dum wona haaju dum Allah na jeewa e dum Allah na anda e dum so tawi ne keni ala ko heddi so wana no golle wana odo qur'ana odo qur'ana ne jogi ko jaggira ko wana golle golle minen Allah ne reedi min hen Allah na walli min hen adandi minen on bangino min biete ko holla hada en so no wana no dum ke adandi odo kalne do yimbe ko jida halde onon tagata ha yimbe toujours no togne dente monde tawa ko onon hudabe Allah be ganda haydara ngardo tan biena porsa gandal biena pennina gandal jamma e nyaloma ko mbari to jangeji lepta koy mel leptorbe gaskitinto e mon be onon hande hay wahabi en ko be no kuti on wahabi en ko be wallahi wal kitabi be kuti on ane wabe no ma fof be kuti on peske ben gandi hay mojo jumon ganda te jamma e nyaloma don badado to jangeji jido on fof sikka mataw dental mo ngal fokodi mimi boyi jaggudi mbere wada attaquer dendangal wahabi en kobe taw ko onon tane wabino mun parce que holko wadi non ko onon jiete te min nanani kambe hebbe ciagal bebe kala hen hunde so wana ko boyani ko de foccu iblis jaggato do video no wallita suko debbo odo kefero e gede de wadanno min nani kam dukoji wahabi en kobe wobbe fewde e makko sonno wana no dum holi dum ko jaggude wonde ko dental mun fof se bi holi dum ko onon koy mon askitinte koy inde mon halate min jagga kedi min beddo on thierno woto toñe koy mon odon toñor wobbe be biyani badani hande o kala kalno do hunde kala kaldo hunde huccini e tijani en kobe to bangi nena dabra wala tijani en kobe nena bonna wala tija dum ay dum don way min kono suppu kayitaji ni way min kono wutti ngucceede chomcini kono non ko heddi en ko koko bimaami ko minen min tampinta ko yamen de to ga ala ko on gaddat penaale mon tan min tiakta min pennina fenaali yo fenaani ne bawdona addude ko min fenninobe min kolla aduna do joni angal do dalde te angal do dalde wahabi en kore mbi sikkitan ma tawa mi jaaki ka mayo walla afibani a gongdinani mayden wodi walla sa gongdini a gongdinani ummital no wodi walla sa da gongdindum a gongdinani daro yaade e yeso Allah wiyede dum do ko kalda adandi neddo na fena tawa mo yenana ko pendo min joni ko gede didi ko e kumpa gon min bela ko majjere ma de tolno yiton mbido jorti kam ko neddo majji ko pop dum don way laptude ni o fenata dum o majja ko pendo dum nagaso wonde non taw majjere ma an nettimo e on niveau kono ko heddi hen ko bimi ngadde penaale mon tan min pirta ayni wana ko ni fuddorino min maaya jonjoni wobbe kedi ngara njibine fenobe mena min njibine firtobe yo juuta ko ni men assalamu alaykum wa rahmatullah musiddo wi ne wonde iyo telefon badden en badden dat o ande mbi de sikki mata ko alarba je tati lewru jeedo buru jinaaji di de nogas woni le 8 septembre 2020 dum non bandira bon chalmina mon juraama ko dum do woni ko min gaddan non hande dalde wahabi en kore.